Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe, mi hofni on melani on khairu. Naam, daidai lawol ngol a tokkata a yaha a yerɓana goɗɗo bindi, a winda be français ɗi hotira arab, ko bo a winda be anglais ɗi hotira arab, ko bo a winda be anglais ɗi hotira français, ko bo a winda be arab ɗi hotira anglais. Daidai kala no a marata haje fu daidai lawol mai. Arande mai ni kala ha a yiɗi yerɓugo message fu ɗum ha clavier on ɗum wonata. To a yiɗi yerɓango goɗɗo gal WhatsApp ko Facebook ko Telegram ko gal message e ko nandi e majum. Arande mai en waɗan nasta gal WhatsApp mi hollira on gal ton. Jonta kam to mi wari mi nasti WhatsApp mi yiɗi mi yerɓana goɗɗo ɗo bindi. Waɗan klika ha ɗo. To mi kliki dow vocal mako sai mi wara babal windugo. Fame boɗɗum derɗiraaɓe. To mi wari babal windugo nda ɗum sai mi wara ha toɓɓon kon ɗo kon on yi'ata toɓɓon taton ɗo. Mi wara mi mema dow makon banni. To mi memi dow makon sai mi wara ha ɗo a windi traduction nda alama bana Google ha saka ɗo. Ko on tawa ngel het saka ko on tawa ngel het sera gal on tawi ngel fu. Mi wara mi mema dow magel banni. To mi memi dow magel tami on lari ɓe waddani am babal windugo. Jotta kam volde toy mi yiɗi mi windira, mi yiɗi mi windira français ɗi hota gal arab. To sai mi wara ha ɗo ha on yi'ata ɗo gal jungo nano ɗo ha ton mi watta français je mi yiɗi windirgo. Mi wara mi tefa français on tawan ɗo windi ha ɗo français e nda français man ha ɗo ɗon dow sai mi wara mi iya ɗum warti français. To sai mi wara mi tefa arab nda gal jungo am nano ɗo bo gal nyamo, gal jungo am nyamo ɗo mi tefa arab mi iya dow ɗo sai mi wiɗa ha nder ɗo mi tefa arab voldeji kam fere-fere e nda arab mai ha ɗo sai mi wara mi mema dow arab. Jotta ha mi winda bonsoir, bonsoir. Mi tammi on lari no ɗi warti be arab. Ha mi winda comment tu vas, comment tu vas. Bo mi tammi on lari be arab bo nda no ɗi windiri. Tammi on lari ɓe windi masha al khair don ha ɗo. Don to mi yiɗi ɗi warta gal anglais sai mi wara ha arab go mi sanja. Mi iya dow anglais sai mi wara mi windira français man ni ha mi winda bonsoir. Tammi on lari ɓe wi good evening, comment tu vas, comment tu vas, good evening, how are you. Tammi on fami. To mi yiɗi mi sanja mi windira anglais ɗi warta gal français bo sai mi wara ha mi waɗino français ɗo ha ɗo mi sanja mi wartira anglais. To mi wartiri anglais sai mi wara ha mi waɗino anglais mi wartira français. Mi yi'a dow ton banni. To mi yi sai mi winda good afternoon, good afternoon. Mi tammi on lari ɓe windi bon après-midi. Good evening bo good evening, bon soirée. Mi tammi on fami. Ha mi winda tu es habite où, tu es habite où. Ha afwan mi yiɗi no mi winda be anglais on. Ha mi winda where are you living, where are you living. To mi tammi on lari ɓe wartiri ɗi be français où habites-tu. Banni man ɗo to ni yiɗi yerɓugo ni sai on yi'a tan dow ɗo. To ni banni ni ɗi dilli. Mi tammi on fami derɗiraawo lawol ngol on tokkata on yaha on waɗa ɗum. On yettama on yelanama khairu. Derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla DG application. Daidai to on mari haje application ji fere-fere bo daidai ko larani to a resi téléphone maɗa goɗɗo fotai hosa kanjum bo on foti on contacte am ha numéro 692 46 13 46 e nonnon application je mari mémoire 128 giga e nonnon groupe ji jangirde français anglais arab a janga ha téléphone a fama kanjum fu inchallah to on contacte am on heɓan. On yettama, wassalamu alaikum.